وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, o weltanaama, on jarnaama, on tonnaama ka duɗal men ɗo Bellevue, karamoko meɗen Oustaz Abdoulaye Ba ɓe seenike. Haray hiɗe wi'a ɓe ko tooli maɓɓe. Haray meɗe wi'a on ko tooli moɗon ka wonirɗon wo, ka wonirɗon e nder aduna on. Haray hiɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo faamin en ko wonɗen e janngude kon, yo arsuku en gollitirgol, yo okkor en kala ko nafata en aduna e laakhira, yo dandu en kala ko lorrata en aduna e laakhira. Yo faamin en ko wonɗen e janngude kon, o arsuka en gollitirgol, o malna en, o hisina, o fewna en, o fewnana en ɓeynguureeji men ɗin. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗon weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna. Haray nde ɗo deftere nde wonɗen e janngude, ko nde ɗo deftere wi'eteende Safatu Tafasir, ko Alqur'aana woni ko fensita e mayre, ɗum ko Cheikh Mouhammad Ali Sabuni woni ko waɗi nde. Si ɗon gasi hikken nde ɗo deftere Suwar Minhatu Sahaba, si ɗon gasi hikken oɗo tafsir Qur'an, haray hiɗen fewnditi ka Baqara, o fuɗɗitaama inchallah. Haray yo Allah on faamin en, yo mannu en, yo hisin en, yo moƴƴinan en ko wonɗen e janngude kon, o faamina en, o arsuka en gollitirgol. Haray ustaas on o weltanto ɓe, ɓe buyi e maɓɓe, ɓe seenike. Haray hiɗe wi'a ɓe ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe. Haray ko tooli moɗon ustaas, miɗe wi'a on tafaddal ya ustaas. Naam. Ko jooni ka aaya. Ka aaya on fuɗɗi ɗon. Fii on soggo on ɗin. Inchallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. Kon ɗon aya, kon ɗon e janngude. Ɗon non, o inni, "Wa yu'minuna bihi," ay, wa yusaddiquna, ɓe goongini, bi wujudihi ta'ala, woodeede Allah. Ɓe goongini wonde Allah subhanahu wa ta'ala no wooda. Wa bi annahu, kanko de, la ilaha, alaa reseɗo, la ilaha lahum siwahu. Ɓe maraa reseɗo goonga ko hinaa kanko. Ko ɓe goongini ɗum. Wala yastakbiruna, kadi ɓe mawnintinaaki, an ibadatihi, gay maccinɗinagol mo, yani gay rewugol mo. Qala Zamakhshari, Zamakhshari en ɓe wi'i, fa in qulta, si a wi'i, ma fa'idatu, ko non, fa'ida, ken ɗum woni nafoore qawluhu, ko wi'i ɗon kanko Allah, wa yu'minuna bihi, wala yakhfa an hamlatil arshi wa jami'il malaika yu'minuna billah. Ay, wala yakhfa, suuɗaaki, anna hamlatil arsh, wonde rondiiɓe arsi Allah on, ɗum ko malaikaaɓe nen anndi, wa jami', e denndaangal malaikat, malaikaaɓe, yu'minuna billah, ɓe no gomɗini Allah subhanahu wa ta'ala. O woli fii ɓee ɗaa ɗen. Fal jawabu, jawabu on, anna zalika, ɗum ɗon izhar, ko feññingol li fadilatil iman, fii ɓural liman ngal, ɓural gomɗinal ngal, wa sharafihi, e teddungal gomɗinal ngal, targhibi, e yiɗingol, yani rerɗingol fiihi, e fii gomɗine. Wa yastaghfiruna lilladhina amanu. Ko men woni isnaaɓe ɓe, ko malaikaaɓe. Ay, wa hum, kamɓe, malaikaaɓe ɓen, ma wondude ibadatin, rewugol Allah maɓɓe, wa istighraqihim, e lugginagol ɓe fi tasbihillah, e subhinanagol Allah subhanahu wa ta'ala, wa tamjidihi, e teddingol Allah. Yatlubuna, ɓe ɗaɓɓa kadi, min Allah, immorde Allah, ɓe ɗaɓɓira Allah subhanahu wa ta'ala al-maghfirata, yaafugol lil mu'minin, ɓe gomɗinɓe Allah, ɓe ɗaɓɓa yo Allah yaafo ɓe, qa'ilina, ko ɓe innuɓe. Ɓe inna, "Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman." O inni, ay, ya Rabbana, ko ay Joomi amen, wasi'ta, a yaaji, a yaaji ka rahmatuka, yurmeende maa nden, wa ilmuka, e ganndal maaɗa ngal, ala, ana, naam, kulla shay, masalan, no yaajani kala huunde, e yurmeende maaɗa e ganndal maaɗa ngal. Kala piiji ɗin ko e nder ɗum ɗo woni. Qala, wi al-mufassiruna, firɓe Qur'aana ɓen, wa fi wasfi Llahi ta'ala, woni e sifagol Allah to ɗon, sifagol mo bir rahmati, yurmeende, wal ilmi, e ganndal, Wa huwa ɗo sana'un ko mantore, qabla du'a'i, ko atti on tini habde du'a on taw. Mantugo Allah ko atti on tini fuɗɗagol du'a on. Ta'limul ibad, ko andingol jeya ɓen, adabu needi, as-su'al, toragol ngol, wa du'a, e du'agol ngol. Fahum kamɓe, yabda'una, ɓe fuɗɗora du'a'ahum, du'a maɓɓe, bi adabin, fuɗɗora needi, wa yastamtiruna, hiɓe toɓina, ihsanihi, moƴƴereji makko. Masala, ɓe ɗaɓɓa joni Allah toɓin, yo saaƴi moƴƴereji makko ɗin, a farli ɓural makko ngal, wa in ami e nemaji makko ɗin, e maɓɓe. Parce que inni faghfir, yaafano, hemɓe wi ɗum, malaika ɓen, lillazina tabu wattaba'u sabilaka. Wattaba'u sabilaka. Donc, ko ɓe ɗo torani ɗum ɗo ɓe gondi Allah subhanahu wa ta'ala. Du'a no malaika ɗen andi. Ko jaaboto ɗum. Mi tawno noon, "La ya'suna Allaha tarfata aynin wa yaf'aluna ma yu'marun." Etta Allah kamɓe ɗe hirma ƴango wita, ɓe golla ko ɓe yamira kon. Ay, fasfaha, ɓenno, yani muñño, muññano anil musii'ina ɓe bonnuɓe, al muznibina bakkonɗinɓe, attaibina tuubuɓe, ani shirk gay shirk on, wal ma'asi gay geddi ɗin. Al mutbi'ina, jokkuɓe li sabilil haqqi, laawol gongawol ngol, allazi jaa bihi, gongol addi ɗum, anbiya'uka, annaba e maɗa ɓen, wa rusuluka, e nula e maɗa ɓen. Ɗum ko tawhidi ndi. Waqihim, dandaɓe azabal jahim. Ay, wa hafazhum, hiwaɓe, renaɓe min azabi, more lette jahannama. Jahannama. Li anna azabaha kana gharaman. Yaqul, yani ibadur rahman, no jeeya ko Allah siftori ɓe. Yaquluna, "Rabbana srif anna azaba jahannama, inna azabaha kana gharama, innaha sa'at mustaqarran wa muqama." Idan, ɓe wiya ɗum ɗo ɗen, Allah hiwɓe ɗe ɗo ɗen, lette musuɗe, sattuɗe, dumotoɗe. Rabbana, joomi amen, wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum. Ay, adkhilhum, naaduɓe jannati na'im. Aljanna nema, wal iqama, e tabital, aljanna ñiiɓal, allati on wa'adtahum, mo fotoɗaɓe, iyaha, faade mum. Man salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyatihim. Ay, wa adkhilna da salihina, moƴƴuɓe, min al aba'i, mare babiraɓe, wal azwaji, e sonnaɓe, wal awlad, e zurriyaji ɗin, ite ɓiɓɓe ɓen, fi jannati na'im, aljanna nema. Aidan, fi hen ɗum, li yutimma, fi yutimmu sururahum, welo maɓɓe, weltorgo bihim maɓɓe. Fa so tawi woni ɓe woni nokku gotum, ɓe fof maɓɓe ɓe nema on. Aray kono goto mum paaka kon on no kaari waɗi. Ara weloji ɗin timmi ka. Ɓe wondo e gaaɗe no moƴƴiri yilti kadi ɓe to ɓe iɗoyi toon ne. Ara hannde kadi goto ala ko suno ɓaawo toon. Allahumma amin. Allahumma. Qala Ibnu Kathir. Ibnu Kathir e ɓe maaki, ay ijma baynahum, li tuqirra bi zalika a'yunahum. O hawtini ɓe, kamɓe babiraɓe maɓɓe, masalan, hawtini kamɓe ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, jurriyaji maɓɓe ni, babiraɓe fof maɓɓe, fiyo tabutu, ɓuuɓa, ko ɗum wiyete, ɓerɗe maɓɓe ɗen. A'yunahum ɗo ko wiya ko kinaya anil qalbi. Tigi tan ɓe ɗen ɓuuɓu, masalan, ɓerɗe maɓɓe ɓuuɓu. Tawi ko welayma, haara kañum ɓerɗe no itidi, ɗa welti. Joni noon ɓe fof ɗa tawi goto maɓɓe tampa. O anda e ko aduna ɗo ɗen, so tawi woni, a tawi joni ɓe kawɗa ɓen fof ala ma poto dépense, aɗa ɓerɗe ma no waali ka. Tawi le ko banngal duniya wiya. Kala mo ka, no ka darani hoore mum. Kala mo ka waɗɗi ɗon ɗen ko kanko jogi ko bakki hoore mum kon. Golle makko ɗen fof no marsuɗe. Ara ɗa welti hara ɓerɗe ma sonaaki, haala ko feɓɓe ko an ɗa wallutugo nafi ɓen ɗon. E tawno awla an ɓuri hande kon si a walloto, walloto taw ɓattude e maɗa en. Nama ko ɗum ɓuri baraji en ɓuri. Kono si a ɓeyde fof no mari, hande kadi ala mo ananta, haray ko heddi ɓen kadi. Donc andi no heewi ka, Allah hikkinata no jokku ɓe ɓattuna. Ɗum andi ko ɗum waɗi ano ɓenta joni tawi lata nan Abu Talha. Ɓe Allah subhanahu tippini o aya ka Qur'an. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. O heɓata moƴƴere wiyetende bir, ha waɗon sakko ɗo ko ɓurɗon yidde kon. Ɗon Abu Talha kanko tawno nden ñande mo jogino sarde mo wolna ɗo. Ka mirire, ma ka dunkire. O, nde a julde nde Madinatul Munawwara. O inni Nulaaɗo fewndo mara, ko ɓural lan o jardin an. Mi ƴetti oɗo fof ma teso kadi ma waɗu kala ko Allah yamiri ma o. On noon jardin, na hunde, na yen ko banana to nde won to ma piya tum. Ko jibu nde jardin. Ha? Ayo, ɗum noon annda e ngesa ko remata ɗum ɗum. Kañum e tout subhanahu wa ta'ala, a yaltinay to goɗɗum. Te minen wonde e ɗin ɗon dunkiji. Ayndi. Idan on tuma ɓe maaki gasi, ɓe maaki a ƴettay jardin on, watta sokeje hemɓe, al-aqriba, al-aqriba, ɓasnira e maɗa ɓen. No ɓatto no senda hakkunde maɓɓe. Nelaɗo memano hay hunde e muɗum. O sentani ɓe. Donc, ɗo noon woɓɓe ɗo, waɗe ɗo haaju. Hara ko ɓe siɓɓe maɓɓe ɓen marama en kamɓe, ɓe mari men, ɓen waɗa haaju. Ɓe ronka yahude ma hay ɓe yahi, ɓe ronka wadde ko kelɗi mo, hara ɓe mari no wadde ɗum, hara ɓe tampali. Si geɗe no go waɗi, o ɓe ande mari moyen, ngartoje maɓɓe ma ɓurɗo ɓe. Ɓe waɗa ammolo ko buy mbuɗi ɓe naɓa. Ɗum noon haray na fi Allah warra, haray ko fi o ya yoɓitoy. Oɗa ko wanno waɗane buy ko ɓawa mara ko yoɓitira. Kadi so ɓe ya waɗi haaju. Ɗum hatta ɓe yimɓe ɓen, warra noon. Par ce que haray no winda, ɗum kadi kaaren ko ɗum addi. Ndaar tun, ay, ɓen kadi tun ɓe na ɓe nde kaari aduna fof buy ko haaju an, ɗum kadi waɗa muɗum natta. Ko ɗum woni kaati susu. Waɗanami waɗani. Na fi Allah warra. Joni noon waɗangol fi Allah, aɗa ta ko joddi ko heɓe gal ni, waɗu ko Allah, hara ko Allah o yoɓe ma. Huwal ahsan. Fa kaza. O wi, ɗum si ɓe tabiti fof woni nokku gotum, hara ɓernde kala maɓɓe no ɓuuɓi. Naam, fi yo ɓuuɓu gite maɓɓe ɗen bil ijtima'i, sabu ko mottondiri kon, ma ko ɓe hawtondiri kon, fil jannati, ka aljanna, bi manazil, e werɗe, mutajawiratin, hara ko ɓe kawtirɓe. On andi kawtal maɗa haray humpaka ko honɗum won ton. Par ce que ñande oɗon yirude, ɗa andi programme uji ɗi. Innaka noon antal azizu al hakim. Ay ɗo kadi ko mantore goo, ɗo Allah mantira. Ay al aziz, on allazi, ko ɗum woni fooluɗo, allazi on la yughlabu, fooletake. Wala yamtani'u alayhi shay. Goto a hiwitade hara ko faale makko on hewtali on tigi. Goɗɗo wata wadde hara, ko Allah hodiri makko wawata hewtali mo. On wala on. Al hakim, ñeeño, allazi on la yaf'al illa ma fihi. Ok. O golta ko ina illa ma fihi, no e muɗum al hikmati, ko wiyete kon hikma. Ñeñƴal wal maslahata e nafoore. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Andi ko ɗum wiyete, innaka antal azizul hakim, ko ɗum ɓe firanen ɗum. Al hakim ko ɗum ɗo. La yaf'al, o huwata, illa ma fihi, ko na ko woni mum al hikmatu. Hikma, haray ma toon ɗen gundo ko waɗen ɗum ɗon tan maslahata e nafoore. Haray ma andi nafoore mum, kon kanko o golle makko ɗen, ko ɗum waɗata. Ko neɗɗo goo ma goɗɗum go golta golle, tawa andoyta résultat o. Donc andi ko wiyete kon sonsolel mar lorra ka. Kono woɓɓe ko sabu ɗum ɗon heɓira dépense. Lekki sonsoli no yeeyde ka. Ha? Lekki sonsoli, ka tagano ko ɗum woni yeeyde lekki sonsoli. Darni e muɗum, ɓe goɗɗen ko ɗum ñamata. Ha? Hikma no toon ka ala. Fa hallumma zarra fil asiyai. Lekki dami, lekki ɗum e ɗum. Bon, aray nafoore ko woɓɓe, lorra ko woɓɓe, ko nafoore ko woɓɓe. Ko ɗum si woɓɓe fof lekki, woɓɓe laamo. Ko si woɓɓe maayi, woɓɓe jomba. Ka, ara mara. Ha sawo. Ko hallumma zarra. Naam. O wi'i, waqihimu sayi'at. Ay haza min tamami du'a il malaika. Ko ɗo timi du'a malaika ɓen. Ay, ahfazhum, reenuɓe, ya Rab, ko ay joomi amin, min fi'lil munkarat, e gollugol piiji añaaɗi, wal fawahish, e pankariiji, allati ɗin, tuubigu ashabiha, halkay ɗi wondiɗo majji on. Danduɓe hara ɓe gollaali ko halkata ɓe. Wa man taqi sayyi'ati yawma idhin faqad rahimtahu. Ay wa man hafaztahu, kala mo hiwɗa, kala mo reenuɗa min nata'ij ha. E Rasulullah jiɗi ɗo ɗen. Wa awaqibiha, e ko wiyete kon, ko ɗon, wa awaqibiha, e lette ɗiɗo ɗen, yawmal qiyama. Faqad latafta bihi, hara e newanike on tigi, wa najaytahu, dandimo minal uqubati, immorde lette ɗen. Hara dandimo immorde lette ɗen. Wa zalika huwa al fawzul azim. Ya ko ɗum woni geɓal mawgal ngal ni. Daga noon heɓugol ɗo ɗen kala ko faala. Ma buy e ko faala ko, ma goɗɗo heɓata ko faala ko no fof. Ko ka aljanna ɓe kala heɓay ko faala ka. Ɗo si tawi an hiɗa selli, no gasa ɗo hara biro ma sella so ɓe wuri. Ma ɗum baaba e ma. Ma hara e feƴƴin hara ko a paykun, inna e mo, sago hara ɓe no wurno, hara ɓe rema no yaha e mum. Ma hara jooni an, ɗa mari piiji buy kono tawa jooni na ko woni o ñaamata. Na ko woni o ñaamata, ɗum ɓurɗi o ñaamata ɗi. Ha? E ko nandi e mum. Ah, ma hara ɗa mari jawdi. Ala kulli ɗo hara ɗo, no toon piihoy buy ko hara no sinima. Ɗum woni Allah enen to ɗum walahum ma yasha'una. Toon no reme kala ko ɓe faala ka aljanna. Lahum ma yasha'un. Gano hay ɗa laami, ko an fayda ɓuri sonjatode. Ɓa hentingol laawol ngol ɗo fof, ko fii doggugol kadi na yaargol doy. Holli goɗɗum ngo no hula. An noon, a yaaray ɗo doy kama, an ɗa ɓuri mo fayda ko wiyete ko ɗum ka fowtaare. Moƴƴa. So tawi goɗɗo hay ko ɗum hara goɗɗo no habbi ma. A suusa an to yewde an tun, a wata ko an tun. Aɗa. Ñande ko goɗɗo ɓen habbi ma, tigi woɗɗo man to wonta sabu ma, a hoolaaka e ɓen. Ñiiri addaandi taw ko ɓe ñaame to mette taw si maɗɗoɗa. Micro ɓannaaɗo o ko jooni ko misuwaaru watte makko nde tawata goɗɗum waɗa toon. Ha? Ha? Ɓa anndama no waɗa e ɗum, goɗɗo ana heɓuno ɗum ñande goo. O ɗo jitti ngo inni, o anndi tigi tigi on manniki. On waɗano e ɗum. O ɗo jiga, o ɗo jinnorde ha o woni fure, o waddaka haala. On anndi ko hombo. Ah. Jooni noon haɗa toujours toon ɗen ga, ɗe ɓernde neɗɗo kam wata ɓuuɓude ga, fowto ga. Kono noon, si tawi noon kadi no jeeya ko foftina ɓernde tawa ɓiɓɓe maɓɓe Allah arsuku ma ɓen. No woni no Allah o yamiri noon, ɓeygure ma nde no woni no Allah yamiri noon. Haɗa ko fii diina wolete toon, ko fii, aɗa ɓernde ma nde no ɓuuɓi ngon sengo ɗo moƴƴa, no welti. Ah. Ayi. Naam. O inni, wa zalika ko janta ɗo, huwa al fawzul azim. Ay wa zalika al ghufran, o ɗo yaafuye, wa dukhul jinan, ena ko aljannaji. Huwa zafar, ko ɗum woni gañagol, ko ɗum woni geɓal al azimi mawngal, allazi ngal la zafara mislahu. Geɓal ngal mala yeru. Ah, yeru ngal ɗo ala. Walamma tahaddasa anil ahwalil mu'minina, tuma nde simore ne wowluno fi alhaali gonɗi ɓe, zakara shay'an, o janti seeɗa min ahwalil kafirin, immorde alhaali hefra ɓen kadi. Ko ɗum winde masani, ko sabol masani. Fa qal, na sen goto ngo wowlata, wowle ɗa kadi. O wi, innal lazina tabiti ɓen kafaru, yunaduna, a yunaduna o. Li maqtillah, li maqtillah akbar min maqtikum anfusukum. Ah. Ay, innal lazina kafaru yunadawna la maqtullahi akbar min maqtikum anfusakum. Anfusakum. Ko ɗum waɗi. Ɓe noddoyta kamɓe ɓen ni wo ko Allah tikkani on kon. Hein? Ɓuri mawnde ko tikkanɗon kon hoore mum. Anndi wonde tikkane hoore mum no si gollaali golle ko Allah yamani kon. Kono ko Allah tikkani ko ɓuri ɗum ɗum tikkani ko wonkiiji maɓɓe ɗin kon. Ah. Ay, tunaadihim malaikatu, malaika ɓe nodda ɓe yawmal qiyamati, ñalawma darngal, ala jihati bannge taw biixin felugol ɓe o taqri e honkirgol ɓe hujjaaji ɗin, li ba'di, hein? Li bughdillahi, sabu tikkere nden, Allah nden, saddiɗo nden lakum wonande. Ok. Li bughdillahi shadid lakum. Sabu tiiɗi, ko Allah tiiɗi kon monanagol on, fi dunya a'zam. Ko ɗum ɓuri mawnude min ba'dikum al yawma li anfusikum. Ko Allah tikkan on kon, ko yedduɗo mo kon, ka aduna ɓuri sattude hannde, ɓuri mawnude di ko tikkanɗon kon hoore ma ɓaawo gollaali ko Allah yamiri kon. Anndi si goɗɗo gollaali yamiroore Allah yawmal qiyama, ha? Anndi ko ɗum tuɗi, eh? Wa nafsi nadama, lawwama. Anndi wonkin, ki rewano kin Allah fela hoore makki. Kanno ki rewa Allah. Bon, jooni no wonkin rewno kin kadi ki fela hanno ki ɓeyda. Ko ki raɓɓiɗinno kon. Ko non nani, ko non ayon, ko non nani tata. Ah. Naam, o inni, "Id tud'awna ilal imani fatakfurun." Ay hina kuntum, sanga nde wonnoɗon. Tud'awna, hiɗo nodditino ilal iman, faade e gomɗinal. Yo aru ka gomɗinal, fatakfuruna, yeddon kibran, ka mawnintinagol, wa utwan, e ka townitagol. Qala Qatada, Qatada ɓe maaki ba'dul, bughdullah. Bughdullahi li ahli dalalati. Munanagol tikkere Allah nde wonani ɓe majjuɓe ɓen. Hina urida alayhim, saanga nde yoɓita e maɓɓe al imanu gomɗinal ngal fi dunya ka aduna ga. Ɓe sali. Ko Allah tikkani ɓe kon ɗon. Fa abaw, ɓe sali an yaqbaluhu, nde ɓe jaɓata ngal ɗo, o ɗo gomɗinal. Akbar, ko ɗum ɓuri mawnde mimma maqatu anfusahum, ko ɓe tikkani hoore maɓɓe. Hina ayanu, saanga nde ɓe yi azaballahi, lette Allah ɗen. Ko ɗum ɗon ɓuri mawnde ɗin ko ɓe tikkani kon hoore maɓɓe. Pelle ɗen anndi hara ɓe monanta hoore maɓɓe. Hanno ɓe jokka gore maɓɓe janngugol, hanno ɓe waɗa ɗum e ɗum e ɗum. Hanno ɓe itta jakka, hanno ɓe hajja, hanno ɓe waɗa, hanno ɓe mari feere ɓe waɗaali. Ɓe nda jakka ade waɗani kon laawike. Ko ɗum so ɓe inni, saru nadama, an nadamatu yawmal qiyama. Ɓuri bonde e ninsa fof ko ninsa yawmal qiyama. Ko waɗi noon ngo ɗo, himo jatta ɗon mo ñawla ɗo ka yimɓe kaalis. Tawa o suuɗo o yalta ɓaawo mara ko yoɓira. Idan o yaha nokku Allah makko yahi toon. Arsike firto, o jonnana kala mo o ñawli mbuuɗi mum ɗi. So o arta noon. Ɗon woodi kadi he ɗaɓɓoye. Mo hersani ɗo leydi, o ɗaɓɓonde o tawa o wata wonde ɗon. O yaha leydi goo, o tuuba, o rewa Allah toon, o yankino Allah jaɓana mo toon. Kono to ɗen noon ko darul amali yawmal qiyama, laysa darul jasa. Ga woni darul amali on. Ga ɗen ko golle saare, ko ete ka gollete. To ɗen noon golle ala toon, ko joddi. Sarru nadama, nadamatu yawmal qiyama. Kama qala Ibnu Taymiya. Fa kaza. Naam, o inni, qalu rabbana amattana snatayni. Kana noon? Wa ahyaytana snatayni. Ay, qala kuffar. Hefraɓe wi, ɓe wi oya, lamma ra'awul sadaida. Nde ɓe yino sattendeji ɗi. Sadaida, wiyete caɗele ɗen. Wal ahwal, e hulɓinande ɗen kulaleji ɗin. Ɓe ina rabbana joomi amen amattana marratayni. A amattana marratayni, a wari men laabi ɗiɗi. Wa ahyaytana marratayni, a wurni men laabi ɗiɗi. Fatarafna bi zunubina. Ay, fatarafna bima janaynahu. Min irtiki ko min bonni. Mina zunubi, mode zunubaji. Fi dunya ka aduna. Fa hal ila khuruji min sabilin. No woodi mo yaltira hara ga ka min woni ga. Landi ɗum. Hay, ay, fa hal tarudduna ila dunya. Fa hal tarudduna, tawa rutta men ila dunya, fa aduna, ka aduna li na'mal bi ta'atika, fiyo men gollu ɗoftagol ma. Wa hal tukhrijna, taw sa yalta min al nari, immorde kayit li nasluka, fiyo men jokku tariqal abrar, laawol ko ɗigguɓe jokku kon, ɗoftiɓe. Qala al mufassirun, firɓe Qur'an min al mawtatu, mayde, al ula, aranere nden, ko hina kanu, nde ɓe laatino fil adami, ka ɓe alano. Kono hari ɓe ala woodaka. Allah no wi to ɗen, hal alal insan. Hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Hal alal insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Taw si arino e neɗɗo, ko wiyete kon saanga tawata na hunde jante nde andaka fi mum. Naam, ari. Ɗum feƴƴino jooni no goɗɗo wata hende fi neɗɗo andaka ka. Kono en andu feƴƴino, ari fi neɗɗo ala. Naam. Ɗon noon ko Allah tun andi ko hende se ɗum waɗi. Andu ɗum ɗon ala ka hoore leydi ɗo. Ko hende se. O wi, "Wal mawtatu athaniyatu," mayde ɗimmere nden ko hina matu saanga nde maayi nde maayi ka, fi dunya ka aduna. Wal hayatul awwal, ngurdan aduna ɗan ɗo kadi, aran nan kan hayatu dunya, ngurdan nan ka aduna. Ay ko oya toɓe firande ɗo. Naam. Wal hayatu thaniyatu, ngurdan ɗimman ɗan, ko hayatul ba'th, ko ngurdan kan ka immitinede yawmal qiyama. Fatani, ko ɗiɗo ɗiɗi, mawtatani maydeji ɗiɗi, wa hayatu tani, wa hayatu tani, ngurdanji ɗiɗi. Idan, on andi, o inni Allah a wurnay mi laabi, a wurni men laabi ɗiɗi. A wari men laabi ɗiɗi. Joni noon o, ɓe firanen ɗo ɗen o ngurdan aran, o, ko wiyete ko mayde aranen nden. Hari on ti woodaka ɗon konti wonde ma yin ɓawa woodaka o. Ha? Ha. Ha. Joni noon, ɗimmere nden, ko mayde, ɓawande o wuuri, ko nden mayde ɗon noon hande kadi, ɓawande o wooda, o maayi. Woni ɗiɗi. Ha. Joni ngurdan aranan ɗan kadi ko ngurdan ɗan ka aduna ɗan heɓa ɗan o wuuri e mum ka aduna ɗo ɗen. Ngurdan aranan ɗan noon. Ɗimman ɗan, ko ɓaawo maayi, ɓaawo immintema ɗum ko al-ba'as. Ko nen ɗum woni gurdam ɗimman ɗan. Wa innama qalu zalika, anndi ko ɓe wiyani ɗum ala sabili ta'attufi, ko fii ɗaɓɓugol neweende, wa tawassul e jokkagol, ila ridallahi, wela Yalla, ko ngadi ɓe wolen ɗum. Ba'da, ɓaawo an ayanu, nde ɓe yi'i, nde ɓe tengini al azaba, ɗe ɗo lette. Wa qad kanu, goni ɓe laatake, yakfuruna, ɓe yeddeno, wa yunkiruna, ɓe yeddeno, ɓe añayno ɗum. Wa li hadha jaa al jawab, ko noon ko waɗi jawab. Min jarni on fota, yo Allah subhanahu wa ta'ala yoɓ on ko ɓuri moƴƴude njoddi. Aleykum salam. Kala mo weltanto musidɓe ɓen, ɓe buy e maɓɓe ɓe senike. Naam. Oustaz Boubacar e Noga, haray ɓe buy e maɓɓe ɓe ga tigi tigi. Ah, moƴƴi, awa, basi kasi mon ɓe jarama, haray ɓe weltani ɓe. Salmina on buy. Ah, wa aleykum salam. Aleykum salam. Joni haray toujours ɓe weltondirani haray ko en goto, inchallah. Ko en ɓeydi wakkilagol, annden ko ɗum woni ko luttata kon. Ah, ko noon de nani. Parce que jawdi ndin kam, jawdi no annda ndi hitti ha, kono noon si on tii maayo naɓotandi de. Pellet noon. Noon woni, Oustaz. Kadi ɗon accintin on tigi makko, jokkol jawdi tun. Kono hannde ɗum ɗon yimɓe no jarribora ɗum. Ɗum no haɗi woɓɓe yahugol juma fewndo yahetee nden, ɗaɓɓugol jawdi. Ɗaɓɓugol jawdi no haɗi woɓɓe ɓen juulugol waɗude fewndo juuletee nden. Ɗaɓɓugol jawdi no haɗi en ɗum neɗɗo jokkugol enɗan. Yaata mayde, ɓondiraaɓe ko tuma iwti golle, iwti arti o kiike ɗe yaha hiwrude faatu. Si ko jama kadi o kazalika, ɗum ɗo jawdi hara mani tun. Amma a jonnaali ma ɓen tan, ɗum noon hara jokkere nande ko huunde e sar'inaande noon. Yunazzihunahu. Ɓe laɓɓina mo. Zallat ɗum. Naam. Ndaare ko ɗon, zalla on ɗon. Zallat Tufayl. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin, sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, wa ba'd. Donc, deftere meɗen, sura min haati as-sahaba. Naam. En jannga fii Tufayl bun Amru Dawsi. En anndi oɗo ko jeyanooɗo e faamuɗo haala ka moƴƴa. Nano langue ko moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Marɗo kadi haqqille. Bon, o anndi ɓaawo hewti Makka. O tawi Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e Quraysiyankooɓe, musrikuɓe heɓe gerdude. Kala no inni o ɗaɓɓa yimɓe. Yimɓe sirkuɓe no aadi ñifayde awa Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓaawa wonde ko kamɓe jogii on to, wonno fewjude on tumanno. O mo addi ko hesiɗi. Ɓe yiidi kamɓe e makko adii no yiide so yiide Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe seeraali wo ɓe sabota Nulaaɗo, ɓe wola on fii ellaaji hata o jenta ko haala makko kan, ko tawti heɗo, haa o ƴetti buna waɗi ka noppi makko. Kono ɓaani tawno Allah ko min ko ɗum watta, o yahoy ka Kaaba ton, nana no jannga, ɗum ɗo ɗen ari ka noppi makko. Buna on haɗaali haala kan naata. Ɓaawo nani, o anndi ɗum ɗo ɗen, tigi tigi yo itti, o itti ɗum, o tawa waɗi hoore ma jofoode, itti ɗum ɗo, si tawi ko kelli ƴetta, si na kella acca ɗum, ɓaawo sendiri haala kello ka kella. Ɓe gayno janngude, ɓe seeni ka bele bo maɓɓe. Ka suudu maɓɓe, ɓaano ko sanoode ɓe annda bele bon. Ɓe sooni ka suudu maɓɓe. Ɓe hewtiri ɓaawo. Haa ɓe hewti, o hewti. O inni ko jannguɗaa de ɗum ɗo, ɗum anni ko honno ɗum wondi. O sifanii mo. O naati Islam. E hoore ko cooba fof, ko ɓe ɗum anni ko fof ɓe aybini ko. Kono ɓa kanko mo mari haqqille, Allah no hoddirani mo. O jaɓi. Ko ɗum neɗɗo si haala yewtaama koye wattan yiili. Moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Mo mari ko kanko wiyetee kon ko mijitoro. O sendira, tawi ɗum anni. Ɗo en san saɓe werta meɗen hella ɗon goy. O yara hella to ken. Ta bonnuɗo ma on. Ah, naam, o winni, zalla Tufaylu. Tufaylu wonti bunu Amri Dawsiyu, ba'da dhalika, ɓaawo ɗum ɗo, mulaziman, ko wonduɗo, ko lijimuɗo, ka pulaaji kiɗɗi, ko lijimorɗo, ko wonduɗo li Rasulillahi salawatullahi alayhi, hatta qubida annabi, haa Nulaaɗo on tama, sallallahu alaihi wasallam, haa ruuhu makko ƴetta ila jiwari rabbi, faade kawtirgol e joom makko. Walamma alatil khilafatu, nde ruttino lontal ngal, min ba'di, ɓaawo makko, ila sahibihi, wondiɗo makko, wondiɗo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, As-Siddiq. Sayyidina Abubakar Siddiq, wada'a Tufaylu, Tufaylu waɗi nafsahu, wonki makko kin, wa sayfahu, e kafa makko kan, wa waladahu, e ɓiɗɗo makko on, fi ta'ati khalifati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fi ɗoftagol lontiɗo Nulaaɗo on kadi. O waɗi hoore makko e kafa makko on, geɗal makko on. Ka ley hombo, ley drapeau Sayyidina Abubakar Siddiq hande kadi, woni hunde wootere. Walamma nasibat, nde feŋino, ma nde huɓɓuno, hurubu riddati, hareeji murtuɓe ɓen. Nafara, yahi, at-Tufaylu, Tufaylu fi tali'ati jayshil muslimin, wondude e ƴellitiiɓe aranɓe ɓen ka, ko tali'a anndi ko ari ɓe wonɓe yeeso ɓen, ka konu julɓe ɓen. O laati ka konu ton premier fii hen ɗum. Li harbi, fii haɓoygol Musaylamatal Kazzabi. Ɗon anndi Musaylamatal Kazzabi o, o murtuno law. Kan kadi, o jarribo, o heɓi jarribo e sattuɗo, o suɓi aduna ga. O imminno ko Nulaaɗo on, wonde man Allah nuli Nulaaɗo on ton, kanko kadi, Allah nulimo ka won ton, yamama ka won ton jooni. Nulaaɗo maako no, si tawno Nulaaɗo no wareteno, ɓe wareno on, kono Nulaaɗo waretaake, omo ɓe nulno, omo o nulno. Kono ɗum e ɗum, omo heɓuno buy jokkuɓe. Nde tawno hannde ɗen reeni, yimɓe ɓen, ko ɓuri kon heewde yimɓe ɓen, la yaqiluna, aw la yafqahuna. Ko Qur'aana wi'i ɗum. Aw la ya'lamun. Ɓe accita goonga on, ɓe jokka fenaande nden, ɓaa ton mbuuɗi no heɓo. On ti waɗi ton ko faala haɗo o alaa. Jokka ɓen, on jokkuɗo fenaande on. Ko ɗum waɗi si yimɓe makko ɓen, ɓe wi'i, "Al-kazzabu min bani Rabi'a ahabbu ilayna min sadiqu bani Nadir." Menen ɗon inna o ko fenoowo. Fenoowo on ka gorol amen, ka leñol amen ɓurani men goonguɗo goɗɗo goo on. Ko ɗum hen ɗum ko konngol at-ta'assubiya. Hatta al aana ngol ɗon konngol non no woodi. Ɗo nde a jokkana goɗɗo ɗo, haɗa anndi o fewa kono ɓaa ko leñol gooto, on jinnganaama tun. Ko nafata mo o ɗo, si a walli on ti o woni hoore, hara dey o feewa, si na ɗum so o bonni, a heɓa geɓal ko bonni ko ɓaa a walli mo feewa. So tawi woni ko woni ka ɓernde ma ko wallu taññal ko ɗo nafata leydi ndin, ko ɗo woni ko goonga o ñaawirta. A yewtiri ɓaawo o ɗo, so o aaloyke ton, ɗum kadi Allah no anndi. La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Haza huwa. Donc, haray haa jooni, buy ɗo no wootinana o goɗɗo ko ɓaa ko leñol an, ko haala woto men wowli ko ɗon. Hara no anndi feewa. Ko ɗum ɓeyɗa wiino law. Ɓe wi'i, a anndi sordaru Nulaaɗo goo no wi'ee Mudar. Jooni non, wo Nulaaɗo ɓaa ko ngol ɗo ngorol iwi, on ko Bani Nudar. Bon, Bani Mudar. Wo on ɗon ko goonguɗo goɗɗo non. Nulaaɗo on ko naaka, ko goonguɗo ko naaka, kono on ko fenoowo amen ɓurani on ɗon. Bon, Bani Rabi'a, Musaylamatul Kazzab ko ngol ɗon ngorol yalti, o ko ɓurani men Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Parce que kanko dagino piiji harmuɗi ɗi. Buy ma ɗi fof kanko, o dabini ɗi fof. Ko hinna ko hamɓe fof kanko ne woni ɓeyni ko on no ɓurani ɓe. On no heɓa yimɓe ka heɓata. Haa ni jooni si, so ɓen sino woodi buy, buy heɓa jokkooɓe. Ah, parce que piiji ɗin no ɗumanni moƴƴa, na hannde ɗum fuɗɗi. Ayo. Jooni non, o wi'i, o ɗo tawti haɓugol, o anndi heɓuno doole moƴƴa, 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 kanko Musaylamatul Kazzab, o heɓuno doole moƴƴa non. Donc, on saa'i buy, buy warano, ɓaa murtuɓe ɓe tawte mo ɓe wontidi. Ɗum hannde kadi ɓe woni dartagol sahaabaaɓe ɓen. Naam. O inni, wa ma'ahu, no wonde makko on tuma no hombo, ibnuhu Umayr, Amrun. E harbi Musaylamatul Kazzab, wa ma'ahu, no wonde makko, ibnuhu, ɓiɗɗo makko, Amrun. Ɓiɗɗo hombo, Tufayl ibn Amr Dawsi. Waaw, ngasara ko baa makko intiri mo. Wa fi ma huwa fi tariqihi, nde, nder ko woni kon ka laawol makko, ila Yamamati, yahugol Yamama. Ay ko to Musaylamatul Kazzab wonno. Ra'a, o hoyɗi ru'yan koyɗol, ru'ya koyɗol. Fa qal, o wi'ani li ashaabi wonɓe makko ɓen, inni no min ra'aytu mi yi'i ru'ya koyɗol. Fa abbiruha li. No faala yon firan nangol. Fa qalu ɓe inni ma ra'ayta ko henno on ko hoyɗuɗa. Qala inni ra'aytu mi yi'i anna ra'si hoore an nden qad huliqa nde fembama. Wa anna ta'iran wonde no sondu. Ha? Kharaja, ndu yalti, min fami, mata ka hunduko am. Wa anna imra'atan, wonde sonnaajo, adkhalatni, o naadi lan, fi batniha, ka reedu makko. Wa anna bni, wonde ɓiɗɗo an on, amran, ja'ala, waɗi, yatlubuni, mo ɗaɓɓitammi, hasithan, no yaccori, lakinnahu, kono, hiila, heeda, bayni wa baynahu, hakkunde an e makko. Fa qalu, ɓe inni, khayran. Sahaaba en, ko moƴƴi, ko moƴƴi, ko moƴƴi. Fa qala, o inni, amma ana, amma si tawi ko min woni firude. Wallahi, mi woniri Allahu, laqad awwaltuha, min mi firay ngol ko. Amma halqu ra'si, amma femmugol hoore an nden, fa zalika annahu yuqta'u, nden ko taƴoytende. Wa amma ta'iru, amma sondu ndu mi yi'i ndu, allazi kharaja, yaltuno min fami, immorde ka hunduko an, fa huwa ruhi, ko ruhu an non on non. Ko on yalti ɗum. Wa amma al mar'atu, amma sonnaajo, allati on adkhalatni, naadu lan on, fi batniha, ka reedu mum, fa hiya al ardu, ko ɗum on leydi, ko ndi won leydi, tufaru li, ndi asante lan, fa udfanu, mi ubbe, mi surre, fi jawfiha, ka nder, e nder mayri. Wa inni, min, no min dey, la arju, miɗo tanƴini, miɗo jorti an uqtala, nde mi waroyte shahidan, ko mi yanɗo shahidi. Ko ɗum mi tanƴini. Wa amma talabu ibni li, amma ɓiɗɗo an on ɗaɓɓitimi kon, fa huwa ya'ni, ɗum ko faandi annahu yatlubu, mo ɗaɓɓude shahadata allati, mo ɗaɓɓude ko wiyete sahindineede allati nden sa ahza biha, miɗa fawi yeɗagol ɗum. Ko ɗum ɗum, ko ɗum woni. Wa amma talabu ibni li, amma ɓiɗɗo an ko ɗaɓɓitimi kon, fa huwa ya'ni, ɗum ko faandi ɗum, annahu, ko woni, yatlubu, mo ɗaɓɓa, ash-shahadata, yanugol shahidi, allati, ngol yanugol, sa ahza biha, miɗa fawi yeɗagol ngal ɗo geɓal. Iza azina Allahu, si Allah newni, lakinnahu, kono kanko, yudrikuha fima ba'du, kanko kadi o heɓoyay ɗum, kono na kisan, ko min addata heɓude. O woni ɓiɗɗo makko ko ɗum faalano, kono kan. Ah, ɗon hawray. Ko kuntu, ko leyɗe. Ay lanne. Ɗo ɗa fan. Non, non, ko ɗo, ko fotan. Ko ɗum fotan. Wal amru biyadikum. Jogiiɓe defte ɓe, ɗo mari priorité. Deƴƴi daroɗen ɗo. A deƴƴi ɗo. Oh, gasi kon de. Andi ɗo. Si deƴƴi, a deƴƴi ko wiɗi ko jaabagol ko ɗum. Ah. Jaaraama albarka, jazakallahu khairan wa barakallahu fikum. Ñande goo meɗen yahi wiyetee kon Laylatul Qadri. Te eɗen jullene ko nde étage. Imam on ɗon ko accinaɗo moƴƴa. Ko ɓe laɓe zawiya. Kamɓe ko imam ka julde jande. Bon, ko murbiya. On tuma manna ha jemmi no jangede Qur'an. Ɓe maaki a jooni jaaroɓe ɓen ƴaw ka étage. Janngo ɓe Qur'an ɓe wona haa si ɓuri ɗo on sey on ñaame. Gooto jaabaaki. On tuma ɓe maaki awa jooni janngo ɓe Qur'an ɓe yahu dow to ka étage jooni jaaroɓe. Ɓen ɗo wona ley ga ɗen jooni haa ɓura ɗo on tuma ndaari no ñaamiren. Deƴƴi hokko. Ɓe maaki awa ñaame nani kala ni yo. Andi piiji ɗin. Ay. Ko ɗum si deƴƴi tun haray weltoraaka, ma ɗum umete seeɗa. Ah, jooni o woli ɗo, haa so ɓeyde kala fanki, bude ɓe, kala fanki, ɓe ni awa ɗo. O posan heɓaaki nokku. Ayo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. O anndi nde ɗo simoore, nde fuɗɗori jantagol fii hen ɗum, ɓee ɗo gonɗinɓe. Anndi nde feccita o yimɓe ɓen pecce tati. Nde fuɗɗori gonɗinɓe ɓen, nde naɓi ɗum ɗon ɗen aaya 5. Nde hikki ɗon ɗen heeferaaɓe ɓen, nde waɗi e ɓen ɗon aaya 2. Nde fuɗɗori e ɓeya, onno naafigi ɓen, ɓe waɗi ɓen ɗon aaya 13. Ah, pecce tati no. Idan, ko hollugol en wonde manal fii o naafiqiyaagal no duwa fensiteede haa laaɓa, jama heɓa no rentora. Ko ɗum ɗon waɗi ɓe ɗuɗɗini ɗum ɗon. Ah. Ah. E ɗa hefra ɓe ɓen ɗon bone maɓɓe ɗuuɗa pande. Parce que ɗa anndi ko goɗɗo ko gaño ma, hein? O wawatama lorrude pande. Parce que ɗa anndi na hunde wootere. Kono inni ɗon ko naafiki hara ko hunde wootere, ko on wawama anta gunndooji ma ɗin ton. Ko adi kono noon metti rentade e muɗum moƴƴa. Ɗum noon haray no kala nokku, e kala nokku, e kala zamanu ɓen no woodi. Ɗon anndi ko ɗo, ko sakki ɗo ɗen ka, ko en ɗo ɗe joni, "Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihuna." Fii gonɗinɓe ɓen ko ɗon hatti. O ƴetti noon fii hannde kadi hikkinagol hemɓe. O lombi heefraaɓe ɓen hakkunde gonɗinɓe ɓen e naafiqiiɓe ɓen. Jooni noon o inni, "Inna allazina", tabiti ɓen, "kafaru", yedduɓe, "sawa'un", no fota ter, "alayhim", maɓɓe, "a anzartahum", waajiɗaa ɓe ba, "am lam tunzirhum", a waajaaki ɓe. "La yu'minuna", ɓe gomɗinta. Sabu noon hen ɗum, "khatama Allahu", Allah uddi, "ala qulubihim", e ɓerɗe maɓɓe ɗen, "wa ala sam'ihim", e noppi maɓɓe ɗin, ma ina e nanɗe maɓɓe ɗen, "wa ala absarihim", gite maɓɓe ɗen, "ghishawatun", cumu majjere. "Wa lahum", no kamɓe, no woodani ɓe, "azabun", lette, "azimu", mawɗe. Ay ɗiɗi pete woli fii ɓen ɗon. Ha. Holli bone ɓe on ɗuuɗa haa wona ɓeya. Parce que ɗa anndi goɗɗo ko keefeero, hay problème ɗuuɗa pandi hakkunde moɗon, wawata ma lorrude ha. Ko giɗo gaño on, ko on ɗon woni masiboojo on. O inni, "Wa minan nasi", no yimɓe kadi, "man yaqulu", ɓe no inna, "amanna", men gomɗini, "billahi", Allah, "wa bil yawmil akhiri", e ngal ɗo ñalla sakkitorgal arde. "Wa ma hum", tawa ɓe wonaa, "bi mu'minina", gonɗinɓe haqiqa. Ko Allah wi en ɗum. Ɗo ko ya anndu wonde buyno ina gomɗini kono tigi tigi jaati haqiqatan haray wonaa wi'ɓe gomɗini fof woni gomɗini. Ko ɗum waɗi, buyno ina gomɗini hara, gomɗinal ngal hara, so ndaarama tawa ngal ɗuuɗa to moƴƴa. "Yukhadi'una", hiɓe hoda. "Yukhadi'una Allah", ɓe hoda Allah. Allah hodotaako noon. Ya anndu ɓe hoda diina Allah, kay ndiwi? Naam, awa. Awa, ok. Na? Accu ko jingo ya Allah. "Yukhadi'una Allah", ɓe hoda Allah. Hodugo Allah ngol ɗo, goɗɗo wata hodde Allah. Kono ko diina makko kan, so tawi woni tun woni a waɗi ka janfa. Way so kanko hoɗuɗa. Way so a hodimo, way so a janfike mo. Yimɓe makko ɓen kadi, "wallazina" kadi ɓe hoda ɓen, masalan, ɓe janfo ɓen amanu gonɗinɓe. Allah no wiya, "Ma yakhda'una", ɓe ala hodude. Ɓe ala janfaade "illa anfusahum", ko na wonkiiji maɓɓe ɗin, kono "wa ma yash'uruna", ɓe sowa anndude. "Faman amila salihan fali nafsihi." Ka, Allah wi en ɗum. Eza kala ko ɓe waɗi kon naade ɓeyɗa ko kamɓe artande. Fii en ɗum noon, "fi qulubihim", no ka ɓerɗe maɓɓe, "maradun", nawnaare. Kono noon ko nawnaare naafiqiyaagal, wonaa nawnaare ɓanndu de. "Fa zadahumullahu", Allah ɓeydanii ɓe kadi "maradan", nawnaare, e hoore nawnaare ɓe mari nden. "Wa lahum", no ɓe, "azabun", lette, "alimun", muusuɗe. Sabu hen ɗum, na tooña. "Bima kanu yakdhibun", sabu ko ɓe laati kon ɓe "yakdhibuna", ɓe fena. Goɗɗe goo ko "yukazzibuna", ɗen ɗon ko ɓe fenna. Fof no winndi, ɗeya ka warsuuje, so ndaari warsu on tawi ko "yukazzibuna". Ɗo noon, "bima kanu", sabu ko laati, "yakdhibuna", ɓe fena. "Wa idha qila lahum", si fenama ɓe, "la tufsidu fil ard", o tawa bonnu ka leydi. Leydi ndi kono bonnirte. Ko geddi e keeferaaku. Ɗum bonnirte. Na ƴettugol pigaseji asa leydi ndi ma ɗum anno. Na ɗum bonnugol leydi ndi. Ko jeeya e bonnugol leydi ndin, addugol ɗo ɗen ñaamete ko yimɓe ɓe ñaama, haqqille ɗen bona. Ma adda conci ɗi surrata yeeya. Ɓaɓa kañum ko mbuuɗi faala. Ko naade ma e soodugol jirte adda ɗo ɗen ko tawa ka surrata. A yeeyama bonnuɗo leydi ndin, puisque na ɗum yamiraɗa. Yeeyugol so ɗin piiji. E ko nandi e ɗum. Fallu mazarra. Idan, o inni, "Wa iza qila lahum", si wi'anama ɓe, "la tufsidu", si ɓe wi'anama, masalan, wota on bonnu de fil ardi ka leydi. Tawa on bonnir leydi ndin geddi e keferaaku, ɓaawo nde Allah immini on laaɓi, on tabiti nun Allah e hoore mayri, e hoore tawhid e hoore mayri. Qaalu ɓe inna, "Innama nahnu", anndu men en, "muslihuna", ko e moƴƴinooɓe men jeyaa. Konngol buyno wowle, inna, "Miɗo mari ɗum, miɗo mari ɗum, ɗum, ndaaroyama tawa goɗɗo no nder ton, haɗa ko wola kon fof." Ala annde faamon, Allah wi annde faamon, "Innahum", no kamɓe, "humul mufsiduna", ko ɓe woni bonnooɓe. Ɓe inni ɓen ko moƴƴinooɓe tigi ɗum, Allah inni ko ɓen bonnooɓe. "Walakin", kono, "la yash'uruna", ɓe so'a anndude. "Wa iza qila lahum", si wi'anama ɓe kadi, "Aminu", gomɗine, "kama amana nas", wano yimɓe heddiiɓe gomɗini non. Sahaba en e ngarto e maɓɓe, no ɓe gomɗiniri non. Qala, ɓe inna, anu'minu, ko minen gonɗinirta, kama amana, no gonɗiniri as-sufaha. Ɓe ɗo ɗa haqqille ɓe, jofooɓe. No watti hoore mum mawɗo hoye, ɗum ko accidi ɗaɓɓere muɗum, accidi ma ɗum e ɗum sabota quoi. Ala ande, Allah inni, innahum, no kamɓe, humu sufaha'u, ko kamɓe non woni ɗaytuɓe ɓen. Kamɓe woni jofooɓe ɓen. Walakin kono la ya'lamuna, ɓe andata ɗum fewndo ɗum. Kono aray ka ɓe andoya. Ande Allah ne yewti fi nafiqiɓe maɓɓe, kamɓe to ɓe mari spécial, seede mum. Suratu munafiquna e kafiruna, koye ngol ɓuri juutude? Anno hato ñine yewtede fi nafiki. Ko ɓe wi'uno, "La tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu." Taw on finance ko woyi, wonde koye ngal. Ha ɓe hege wara ɓe toon, ha ɓe iwa maggo makko. Ayi, ɗum ɓe wi'uno. Donc, ɓen kadi wi hen ɗum, "La in raja'na ila al-madina, la yukhrijanna al-azzu minha al-azalla, wa lillahi al-izzatu wa li rasulihi walakinna al-munafiqina la ya'lamun." So en hewti Madina, en anda ko mo jeyi toon. Tedduɓe yalten hoy ɓen toon. Ko kamɓe woni noon. Hooreejo maɓɓe on kono noon. On andi ko Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Kanko mo continue Laaɗo sallama no ɓoori mo laamu. Ɓaata e hewtugol makko toon, ɓe sakkeni mo maagewal fii wongol hoore kamɓe on toon fof. Andi ko Bani Khazraj. Han? Khazraj e Aws. Ko ɓee ɗo woni Arabu ɓen. Ko woni Alyahuda ɓen, ko Banu Qaynuqa, Bani Nadir, Bani Quraysata. Jooni noon, Banu Aws, ɓen ko Yaman en. Kamɓe Banu Khazraj, ko Yaman iwi. Kamɓe e Awsiyankooɓe ɓen, ko toon ɓe iwi. Jooni noon, Khazraj kañum e Banu Qaynuqa, ko ɓen ɗum waɗo tahaluf. Ko ɓen ɗum wonno weldu noon, kam, kala maɓɓe no jogii fedde. Jooni noon, ɗuma e maɓɓe ɓen, ɓe weldi e Bani Quraysata e Banu Nadir. Ɓe négocie hannde kadi ko. Jooni noon, ɓe fottani hari tigi tigi on. Ɓe ɗaa ɗen, ko kamɓe wonta hannde kadi hen ɗum hooreejo on. O kanko Nulaaɗo no ɓoori mo laamu. O naata Islam ɓa feere alaa. Ha? Ɓen ni ko baada Hazwatu Badri, ɓaawo tawi julɓe ɓen heɓi doole tun, tawi ma o naata, o naati. Tigi tigi on tawi jaka na, ɓernde makko laaɓa naafi mum. Ko ɗum fii naafiki ɓen no yewta e Qur'aana maɓɓe, ko ɓen ha Allah winni, ko ɓen ɗon ɓurta lette ɗi ɓeyɗa toode. Ɓen, ɓe sirko ɓurta lette. Ɓen ɗon ko kala e koose wonata. Innal nafiqina fi darkatil, fi darkil, aywa, asfal minan naari. Ɓen ɗon ko ley, ley, ay darki ko ley. Daraja ko dow, darki ɗon ko ley. O wi'i, "Fa iza qila lahum aminu kama amana nas, qalu anu'minu kama amana sufaha." Ko noon jannguɗen. O inni, "Ala annde innahum, kamɓe humu sufaha, kamɓe woni ɗaytuɓe ɓen, walakin kon la ya'lamuna, ɓe anndata ɗum." Wa iza laqul lazina, si ɓe hawrondiri, amanu, ɓe gondinɓe. Naafiki en si hawrondiri yimɓe gondinɓe Allah ɓen, qalu, ɓe inna amanna, men gomɗini, menen men. Kono noon, fa iza khalaw, si ɓe weddodi, Masalan, ɓe yeewi hara kamɓe tun, ɓe tawtoyi hemɓe ila shayatinihim, ɗiɗo ɗen seytaneji maɓɓe. Allah wi hoore maɓɓe seytanuji. Qala ɓe inna, inna no menen de ma'akum ko enen wondi, meɗen wondi e moɗon. Innama nahnu, annde menen mustahzi'una, men jalkita ɓe woni. Ɓeya woni, fiya men, an programme maɓɓe on. Ko ɗum neɗɗo ta won furto o gundo ka woni, ka an moyɗa woli haala ma ka wo inna, ko onon on. La, enen ka otooje, ka fotta o, mo wolo pula o sikka o kanko. An kadi ma jogondo ko ma kon seeɗa. Goɗɗo si marta gundo, ka rawta ƴetta kutu. O anndi, naɗo maaki suuɗire haajuji mon, gundu e haajuji mon ɗin. Si ɗa jokki goɗɗum, wona e feññina won, ka feññata ɗum. Kono so a feññini law, ko saɗon kalataade. Goɗɗo ɗuyta haala ka moƴƴata, na ko ne o wolta haala. Naam. O wi'i, Allahu on yastahzi'u bihim. O yoɓa ɓe joddi jalkutugol maɓɓe ngol, wa yamudduhum, o acca ɓe, ma o ɓeydana ɓe, fi tughyanihim, e majjere maɓɓe, ya'mahuna, hara ɓe wembo. Hara hunde ɓe, programme maɓɓe, alaa ko feewi. Nanngal ngal haa moto yilto jokka ngal la. Ko ɗum ɓe wembago. Ulaa'ika ɓen, allazina woni ɓen, sifori ɓe ɓen, ashtaraw, ɓe sottiri, ad-dalalata majjere nden, bil huda, ngal ɗo peewal. Sallam, ɓe sukki ɓe majjere nden, ɓe acci ɗon peewal ngal. Fama rabihat, tonaaki, tonotaako. Jaraali jarata, tijaratuhum, julankaaku maɓɓe ngun. Ɓaa kono men gollirde. Kala golliroowo no hara njula makko tonaaki. E saka noon ɗo, tonoyagal ngal ɗo, wonaa ka marchandise ɗo. Ko ka bénéfice ma ka diina. Si tawi woni goɗɗo waɗi janfa, golle makko janfa tun hodugol, hara o ɗo tonaaki. Wa ma kanu, ɓe laataake te muhtadina fewɓe. Ahdana, alhamdulillah rabbil alamin. Barakallahu fikum. Weltanaama, on jarnaama, foto yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Yo faamin en ko wonɗen e janngude, ko haski en gollitirgol. Allahumma amin. Allah jaabi, haray ko ɓeydude wakkilagol, ɓeyda tinnagol. Naam. Yartazimu, emo yima. Ne ley ɗo, ne ley ɗo. Mo filli filli no ɗin ɗon gimi, yartazimu. Jarama fota, Oustaz Barka, haray mi weltani ko. Haray musidɓe ɓen ɓe weltani ko kadi fota, woɓɓe ɓen no woni e pays ji sertuɗi. Naam. Wano ɓe ɗo maakiteeɓe Barkiji Ba, hiɓe salmina on buy. Kamɓe ko France ɓe woni. Naam. Hari ɓe ari windude. E goɗɗum en waɗude. Ko non woni, Oustaz. E jaaja men Hawwa Diallo. Naam. Kamɓe kadi ɓe salmini on, Oustaz. Awa. E koto Mouhammad Koufa Diallo. Naam. Kamɓe kadi ɓe salmini on. Wa aleykum salam. Équipe Laawol Kisal on kadi no weltani on. Naam. Yo weltanaɗo jarna, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Allah on jarama. Allah jumma dali en. Naam, naam. En weltani fof maɓɓe, aray, en ko en ara toujours, aray ko en ɓeydi wakkilaade, tinnoɗen moƴƴa, moƴƴa, ɓeyden togo Allah subhanahu wa taala. Naam. Inchallahu, tañinoɗen yurmede makko ni, hara en taƴaaki, ko en tañƴino en yurmede makko ni. Non woni, Oustaz. Inchallah, walla en. Non woni, inchallah. Allah wallu en to aduna o fof ko Islam on fewjata. Inchallah, inchallah. Assalamu aleykum. Awa, yak. Assalamu aleykum.